jiyaabe yàlla mi ɗo wasa woni nafsanfu kolol allah jaaliɗo tedduɗo kuli allah andeno ni allah o moftanon ñande dargal ngam ko rosuyi e warjiteki bano moftiri mon haa ɗo haa ñalde nde dow banniɗon dow moɗon kulol allah mo sine wodani eno mbo'inon kuuɗe moɗon ko woni hakkunde moɗon e bay e hakkunde maako mo sine wodani mbonon kuuɗiɗiralji moɗon e narre moɗon hakkunde moɗon e be tana moɗon ibde takle kanjum woni no lismiton adilaako luñciton to ñande haro bolwaa ɗum ɗum fo majum ko woni haqiiqa adilaako e accugo to ñande kanjum woni hokkuki kala jam haqqe fo haqqe muɗum e resuki kala hunde fo haa nokkure muɗum to ni en fo meɗen en laati banni en lismiti hawtade be majum muñal nden kam en geeɗan ngeendam go belɗam en laatan haa nder hoolaare e jam ɗo ɗo kanjum on woni ɗum ko diina islama nufata haro majum allah musini allah ɓangiɗo o umri adilaako haro deftere maako teddunde o wi addile kanjum ɓuri ɓadotirki be kulol allah e o wi allah oɗo umra adilaako e wonuki e hokkititki jam en bandiraago haqqeji muɗum oɗo haɗa kalleeli e gedde e toñande oɗo waasa on ngam ciftoron bano harminiri toñande o wi walana toñoɓe ibde bandirawo nafowo wala bo seetowo ɗowtanteɗo allah woni mawɗo allah woni mawɗo allah woni mawɗo yettere wodani mo ayyuhal muslimun inna allaha subhanahu wa taala amara bil adli wa harrama adh-dhulm li ilmihi subhana bi anna khalqahu idha taraku al adl wartakabu adh-dhulma fima baynahum fa inna shu'unahum tafsud wa umurahum taqtarib wa amnahum yufqad wa salamatahum tan'adim fala tufazu bidhalika ad-daruriyatu sitta allati jaa al-islamu lihidriha li hayati al-khalqi wa masalihihim wallati hi ad-din al-mal an-nafs an-nasab al-aql al-irb fa inna al-islamu bil-jumla jaa lihidri hadhihi al-umur wa lidhalika amara al-khalqa amara allahu al-khalqa bi kulli ma yusa'idu ala hidriha wa harrama kulla ma yas'a li ifsadiha fa inna bi hidriha tastaqiru lana al-hayatu wa tastaqimu wa tatib allahu akbar allahu akbar allahu akbar wa lillahi alhamd onon julɓe allah musini wodani ɓangiɗo o umri adilaako o harmini toñande ngam anduki maako musini wodani noni takle toni ɗe ɗali adilaako ɗe mbaƴƴiti toñande hakkunde maaje nden kam caaniji maaje wonnan fiijiji maɓɓe horhortan hoolaare maɓɓe hattete jam maɓɓe bo soytete wona renirtaake be bo renataake kadi laroraji jeego ɗi islama waɗi ngam reenuki ɗi ngam ngeendam takle e ngam maslaha kuji maɓɓe kanji ngoni diina e jawdi e nafsu e dayngol e leñol e hakkilo e neɗɗaako islama be jumla muɗum waɗi ngam reenuki ɗiɗo fiijiji ngam majum waɗi islama umri takle kala ɗum ko wallata dow reenuki ɗi fuu o harmini bo kala ɗum ko yahata har wonnuki ɗi ngam reenuki ɗi tabitinanan en be majum ngeendam ngeendam an ɗam ɓooca ɗam wela allah woni mawɗo allah woni mawɗo allah woni mawɗo yettere wodani mo ayyuhal muslimun ala kullin minkum an yaquma bil adli fi ghayri wa yakuffa adh-dhulma an fala taqbal an talhaqa ghayraka aziyatun mink la biyadik wala bilisanik la fi nafsi hadha alghayr wala fi mali wa ahli wala fi irdihi wala fi ardi hadhihi hiya almu'amalatu allati jaa biha alislam wa awjaba ala kullin min afradi almujtama an yaltazima biha sawaan fi bayti aw fi suqi wa sawaan fi tariqi aw fi makani wazifati wa masna'i fattaqu llaha ibadallah wa alamu anna al-amna wassalama khayrun lakum min kulli shay fa alaykum an tata'awanu jami'an ala tahaqquqihima wa istimrarihima lakum wa fima bainakum wa ahamma ma yu'inukum ala dhalik al-iltizamu bil adli wa sabr wa tarku adh-dhulmi ma at-tamassuki bid-din an jabir radiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qala ittaqu adh-dhulm fa inna adh-dhulma dhulumatun yawm al-qiyama wa ittaqu ash-shuh fa inna ash-shuha ahlaka man kana qablakum hamalahum ala an safaku dima'ahum wa istahallu maharimahum rawahu muslim allahu akbar allahu akbar allahu akbar wa lillahi alhamd
onon julbe don do kala goto de modon fu no darana adilako haro tanamako ko nanta waccina to nyande accina mo to nyande ta jab no torra hewta tanama daga to ma na be jungoma wala be demgal ma na haru nafsu o na haru nafsu tanajuman wala haru jawdi mako e kore mako wala baru neddako mako wala baru lesdi mako do kanyum woni kudidiral ngal islama waddi dum wajibini do kala goto ibde goto ummatore nulisma kudidiral man fotan to yidi haro sare mako ko haro lumo mako fotan to yidi haro lawol mako ko han nokkure kugal mako kule allah ko han nokkure sana mako kule allah jiabe allah ande noni holare e jam purana non ibde kala hunde fu dininta kala hunde fu don do mono non ballotiron on fu modon do renu kidi e tabitit kidi di tabitina na on jomiraw rena na on di haro ko nyako ne modon buddum himme dorago dum ko wallata on do majum lismitago adilako e munyal e accuki tonyande hawtade be jogitago dina jama madagato jabir allah yurdumo nunin ladu allah mu allah wadi salatu e kisndam do mako wi ndente tonyande ngam tonyande dum nyibe on nyande dargal ndente elende ngam elende halki ben artube on eftini be mbaji iamji mabbe be daktini kormina kormetedi mabbe allah woni mawdo الله وني ماودو الله وني من يترودنيمو أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم وللسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروا إنه هو الغفور الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الله أكبر الله أكبر الله أكبر ولله الحمد أما بعد عباد الله عليكم بتقوى الله في سركم وعلى نيتكم وعليكم أن تعلموا أن الأمن أمر غال ونفيس جدا فعلينا جميعا أن نحافظ عليه في بلدنا وهذا هو واجبنا وواجب جميع الشعوب في بلادهم ومعلوم لدينا جميعا أن العالم يعاني اليوم من قلة الأمن كل منا يعلم ويشاهد ما يدور في كثير من البلاد فتن وحروب ومقاتلة ولا يترتب على ذلك إلا الندامة وإلا الخراب زيادة على عدم حل المشاكل ثم إن السبب الرئيسي لإقامة تلك الحروب هو عدم العدل وارتكاب الظلم وعدم الالتزام بالصبر وعلى هذا فلا يقبل أحد منا ولا سيما إن كان مسلما أن يكون مشعلا لنار الفتنة أو يكون سببا لها فإن الرسول صلى الله عليه وسلم قد قال المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده والمهاجر من هجر ما نهى الله عنه وقال من أحب أن يزحزح عن النار ويدخل الجنة فلتأتيه منيته وهو يؤمن بالله واليوم الآخر وليأتي إلى الناس الذي يحب أن يؤتى إليه الله أكبر الله أكبر الله أكبر ولله الحمد jiabe allah milismi mon kulol allah haro ciudidi mon e bangudum mon dondo mon no andon noni holare dum honde go gerninde saman mare bo fanti nawi masin dondo merenen fu meden no denen do holare man haro lesdi meden odo kanyu woni gajibidum meden e gajibidum mobgal bibbe lesde ha lesde mabbe ko andama haro merenen fu meden duniyaru hande dudo soccotira be famduki holare kala meden fudo andi do yi abo dum ko tarata ha dum ibde lesde fitinaji e kabe e barto tirki tokkitita do bolwadum boni koyna wasmirro e koyna yirbuki do besdago do soinde ittugo sadirmaji den ko lati sababu jo horejo do daruki iyaton mada kabe kanyu woni soinde adilako e wajjititki to nyande e soinde lismititki munyal do banni kadi tatta goto fu ibde meden fu jaba sakomato lati o juldo kam no lata kanko woni hubbo yite habre ko bo lata sababu mare no lado allah mu allah salatu wa kinam do mako hakika o wi juldo kam on mo julbe fu hisi demgal modum e jungo modum
perdo bo kanko woni on motay on motay dum ko Allah hadi accini dum e o wi ko mo yidi o dayne yite o nade aljanna den ka mayde mako yo waranamo alhali mako dun dunin Allah e nyaldira garere o huwana himbe bodum ko yidi himbe huwanamo Allah woni mawdo Allah woni mawdo Allah woni mawdo ter wodanimo ayyuhal muslimun alayna an nuhafiza ala amni dinina bi ikhlasi ibadati lillahi wahda wa adami lishraki bihi shay'a wa nuhafiza ala amni anfusina bi adami ta'arrud li kulli insanin bi aziyati darban aw tana wala siyama in kana qatla wa nuhafiza ala amni amwalina bi adami wad'i al-yadi ala malin ghayr ayyan kan min ghayri tibi nafs wa bi adami wad'iha kadhalik ala mumtalakati ad-dawla wa kullu dhalika dhulmun wa muharram wa nuhafiza aidan ala amni an-nasab وذلك بتجنب ارتكاب فجور الزنا عياذا بالله ونحافظ على امن عقولنا وذلك باجتناب كل ما يسكر سواء مما يشرب او يبتلى او يدخن او يشم او يهتقن ونحافظ اخيرا على امن ارادنا ويكون باجتناب الشتم ونحوه وبعدم التعرض لاهلي واولادي بما يكره هذه هي الامور التي جاء الاسلام لحفظها واوجب المحافظه عليها فاحفظوها جميعا ليتحقق لكم الأمن والسلامة فاتقوا الله جميعا والتزموا بما سمعتم والتزموا بالعدل والصبر واجتنبوا الظلم فإن صبر مفتاح للرزق وسبب للفرج وحل للمشاكل قال تعالى يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين إن يكون غنيا أو فقيرا فالله أولى بهما فلا تتبعوا الهوى أن تعدلوا وإن تلوا أو تعرضوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا وأنه صلى الله عليه وسلم أنه قال إنها ستكون بعد أثرة وأمور تنكرونها قالوا يا رسول الله كيف تأمرنا كيف تأمر من أترك منا ذلك قال تؤدون الحق الذي عليكم وتسألون الله الذي لكم الله أكبر الله أكبر الله أكبر ولله الحمد onon julbe don do meden en fumeden non denen do holare dina meden be labbinan ki Allah kanko tan dewal e soyinde hawtanaki mo be kodume denen do holare nafsuji meden be soyinde fe anti kala bi adama jofu be ko torratamo to yidi dum fiiki ko musbinki sakko matoni lati dum barki kam denen do holare jawle meden be soyinde resuki jungo ha do jawdi tana no woni fu ko luti mbelenga nafsu mako e be so inde resuki juude man banni do marweji dawla kala bolwadum fu dum to nyande dum karminadum bo denen ha fahin do holare dayngol bolwadum belun cititki wajjititki fajira ku jenu en multurake labi maju denen do holare hakkiloji meden bolwadum belun cititki kala dum ko wikinta fotan to yidi dum yarete ko dum modete ko dum fodete ko dum sorkinte ko dum be batal denen ha ragare man do holare nedda kuji meden bolwa dum latan be lunjititki kuuti e ko nande majum e be soinde fe anti bi adama ju ha kore mako ko ha jawd ko habibe mako be dum ko wanyata yido kan nyi ngoni fijiji di islam wari ngam renukidi wajibini renukidi hado maji ndene di on fu modon ngam tabitana on holare e jam kuli Allah en kuli Allah on fu modon lismi dum ko nandon lismite adilaku e munyal luncite to nyande ngam munyal kanyu woni om tirdum risku e sababu bo huncaneki e ittuki sadir maji Allah bangi do wi yawnun nudinbe lati on adilien on daro lati on daroribe be adilaku on sedobe ngam Allah ko daado nafsuji modon ko bo hande saaro en modon ko bo bandiraabe to ni hande o lati o jeyniti do ko talakaajo fu Allah buri hanan kimo tata tokke gidaade sakko accon adilaako to ni on milake ko hande on doylake Allah kam o lati o andudo ko o kumpiti do ko woton jawama daga to mako mu Allah wadi salatu e kenndo mako wi tammilatu ki baawo am subuki e hertorago fijiji e fijiji di jankirton dum be mbi yan laadu Allah dum ya umrata on mo hewti ibde amin bolwadum o wi ndokki ton hakke ko woni do modon
nden toron Allah dum ko wonani on bo Allah woni mawdo Allah woni mawdo Allah woni mawdo yettere wodanimo.